assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe yeɓoɓe chaine men Polar Arab on calminama on juuram jagara al moƴƴere en mbayri addude dendanɗe chaine men yitete kono alhamdulillah ina sella noon feewi ko wasnode jogade heɓre tan ayo garen hande jokkude bindande meɗen defte men mukhtar hadis bindande men hadis ko adide puɗɗode aɓe wiya si ngol woni lawol magadi ngol e yabde chaine men mbatta abonné e chaine he beele bindande goɗɗe garoje mbawa hebde hen ɗon e ɗon ko noonne so ko a jiɗɗo janngude arab walla defte aɗa wawi jokkodirde e numéro amen whatsapp peñawɗon o ɗo wi ko arbaatun tajri alayhim ujuruhum ba'da al-mawt man mata murabitan fi sabilillahi wa man allama ilman ujriya lahu amaluhu ma umila bihi wa man tasaddaqa bi sadaqatin fa ajruha yajri lahu wa ma wujidat wa rajulun taraka waladan salihan fa huwa yad'u lahu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi gueɗe nayyi jomum ina faggito hen baraji caggal mayde mum arbaatun tajri alayhim ujuruhum badal mawlo on yimɓe nayyi ɓe ganduɗa caggal nde ɓe maayi eɓe paggito baraji caggal mayde mabɓe adi hen ko man mata murabitan fi sabilillahi mo ganduɗa o maayi ko omo woni morabit woni neɗɗo mo ganduɗa jogoto jogitare muɗum ina reena julɓe ina daro frontiére uji hakkude gure gam faddade añɓe rende l'islam e rende julɓe wi on komo jahid so mayiri noon jobdi makko ina tawamo tane kabre makko caggal mayde makko goho ɗi miijo ko man allama ilman ujriya lahu amaluhu ma umila bihi mo ganduɗa oɗo o jangguini gandal ngal ina gollire mo dañ hen baraji foti jomum jangguinma ko tayiragal walla jangguinma ko mécaniciyagal walla jangguinma ko sofragal walla jangguinma ko njuulu walla jangguinma ko korka walla jangguinma ko informatique ko joom wawi jangguindema kala ɓaade aɗa hutoro ngal ɗon gallal jomum ina yoɓe ɗum ɗon caggal mayde muɗum wa man tasaddaqa bi sadaqatin fa ajruha yajri lahu ma wujidat e neɗɗo mo ganduɗa kañum sakkima cakkugol ngol ganduɗa ha joni e ngol lutti manam caggal mayde makko ko sakkino ko ina lutti wodde onne omo yoɓe hen baraji caggal mayde makko yeru neɗɗo mo ganduɗa koko maahi galle mum tan totti yimɓe e koɗo hen eyi ɓawa yimɓe non koɗi hen ɗon ɗo yimɓe non koɗi hen baraji omo heeɓa ɗum walla neɗɗo mo ganduɗa ko ƴetti deftere sakki ɗon ɗo deftere nde ina jangge kanko omo faguido hen baraji caggal mayde makko ko noonne wa rajulun taraka waladan salihan fa huwa yad'u lahu neɗɗo mo ganduɗa nde mbayatine Allah ina hokkuno ɗum ɓiɗɗo gorko walla ɓiɗɗo gorko woni walla ɓiɗɗo debbo ina duwano ɗum caggal mayde muɗum ɓeeɗa tata ɓeeɗa nayo jobdi mabɓe ina tawaɓe to kabriji mabɓe yo Allah waɗan en ɗum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi arbaatun min kanzil jannati ikhfa'u sadaqati wa kitmanul musibati wa sillatu rahimi
wa qawlu la hawla wala quwwata illa billah nelaɗo wi geɗe nayi jeeya ko e ngalu aljanna sa yi neɗɗo ene waɗni tan andu oɗo ko e yimɓe aljanna jeeya ene hen ihfa'u sadaqa neɗɗo mo ganduɗa so ene sakko azaka muɗum manam sadaka o suuɗat ɗum hay goto tinta sona mo sakkoto e mo ganduɗa kitmanul musiba so dañi caɗele o suuɗat o jambitta omo woyto one kay kunuji kay ngaluji aljanna jeeya wasilatu rahim e jokkowo e anɗam jokkowo e anɗam kañum ke e ngaluji aljanna jeeya wa qawlu la hawla wala quwwata illa billahi e wiide ngol ɗo konngol la hawla feere ala wala quwwata sembe ala illa billahi so wona ɗo Allah ɗo ala fof jogiiɗo feere ala fof jogiiɗo sembe so wona on balliniiɗo e Allah o wi ɗeɗo geɗe mo jiiɗa ene siforini andu on ko e yimɓe aljanna jeeya nelaɗo wi irfa'u alsinatakum anil muslimina wa iza mata ahadun minhum faqulu fihi khayran o wi irfa'u gitte ɗemɗe mon ɗe alsinatakum anil muslimina ga julɓe pawte ɗemɗe mon ɗe julɓe he wa iza mata ahadun minhum so gooto e maɓɓe sankima yimɓe julɓe sankima fo qulu fihi hayran kaala e maɓɓe ko moƴƴo ay neɗɗo saɗa haala e muɗum caggal maade mum ya haala mum ko moƴƴo kadi hata hew ko ñohota ɗum e gurdam mum hata haalan ɗum ko boni hata haalan ɗum ko haalani si ha mayi kala fof kaɗa haala e mum yo won haala moƴƴo waɗi sahaji so yimɓe ngari e goski ene wiye yo jomumen kaal sifaji moƴƴi ɗi gandi e mayɗo sabu ɗum ɗon ene ɓeydanama baraji o wi irhamu min annasi halasatan aziza qawmin zalla wa ganiya qawmin iftaqara wa aliman bayna juhalin o wi irhamu min annas halasa yimɓe ɓe jurmoɗe hen ɓeɗo tata ye jee eɓe jurmoto ɗon hen goto woni aziza qawmin zalla neɗɗo mo ganduɗa ko teddunoɗo e yimɓe wonno Allah waɗi o hoyti neɗɗo korsinanoɗo joguinoɗo jawdi joguinoɗo ha joni gueɗal joni noon natti jogade haydara so laamu wonno laamu ngu soli so ngalu wonno ngalu ngu yeehi o jurmeɗe oɗo gorko wa ganiya qawmin iftaqara emo ganduɗa oɗo ko gala wonno wasde kewnoɗo jawdi nayyi beyi baali pucci otoji compte banque ji Allah waɗi o wasdi one kañum jurmeɗeɗe wa aliman bayna juhali jurmeɗe kadi gando gonɗo hakkude majjuɓe gando gonɗo guurowo hakkude majjuɓe o ko tampo wonata e ɓeɗo tato toɓe goni foof ɓerde maɓɓe belata ay so neɗɗo woowi daraja woowi martaba yeehi tan ha saaha ari hoyti ɗum musat ɗum walla neɗɗo gownoɗo gurdam belɗam galo yaha ɓooy wonti basɗo ɗum welta ɗum walla ganda mo ganduɗa en jogui ganda mum ina woni hakkude majjuɓe kanko ko andi ko majjuɓe ganda ɗum
ete majjuɓe ko gollata ko ɗum woni ganda makko ngal haɗata ɗum no kadi ko hunde musde ganda gurɗo hakkude majjuɓe o wi izhad fi dunya yuhibbuka llahu wazhad fima fi aydi nnasi yuhibbuka nnasu nelaɗo wi yaa ruuɗo ko wone aduna Allah yiɗma so a yiɗi Allah yiɗma tan a ruuɗoto ko wone aduna ko gilay martabuji gilay ɗum no ɗum wiyeteno jawdi kewdi geɗe ɗe ganduɗa ko aduna tan noddata o wi sa ruuɗima ɗum tan Allah yiɗma sa sohlirani aduna so wona Allah tan Allah yiɗma ko noonne kadi washad fima fi aydi nnas ruuɗo ko woni e juuɗe yimɓe ko yuhibbuka nnas yimɓe jiɗma sa yiiɗi yimɓe jiɗma tan kala fof koɓe jogui acciɗɓe hen ko jogui fof acciɗɓe hen an noon so wonko joguiɗa dokkaɓe hen sa waɗiri ni tan yimɓe jiɗata sa yiiɗi Allah yiɗma ruuɗo ko woni aduna sa yiiɗi yimɓe jiɗma ruuɗo koɓe jogui ko kono so neɗɗo ɓe ganduɗa kala fof ko jiiɗa bande jogui aɗi dañde hen hokkami hen heltanami hen taƴanami hen sa renaki yimɓe jettama o wi izhad aw azhadu nnasi fi lalami ahluhu wa jiranuhu o wi yimɓe ɓurɓe wawde welsidade gando ɓe ganduɗa cohlani ɗum ko ahluhu wa jiranuhu ay gando so woni e hakkude koreji mum walla hakkude wowdiɓe mum kewani hokkude ɗum gueɗal muɗum ngal hande ɗum waɗi ko ɓuuri wawde ruuɗade yendikinade e gando ko ahluhu koreji makko mawni ko en miñiraka en miñiraɓe guiƴiraɓe makko wa jiranuhu e hoddiɓe makko hanko ɗum gowi yiidemo guila cukaba ha mawni won gueɗal ngal ganduɗa guittantama ɗum won fodde nde ganduɗa guittantama ɗum kadi kanko ni ko jogui ko sa rennaki ɓe kutortako ɗum sabuni ko wuuri hakkude mabɓe ko ɗum waɗiraɗo azhadu nnasi fi l alam neɗɗo ɓurɗo a joni aywa ɓurɗo ruuɗede ko ganda gurɗo e hakkude hakkude bandiraɓe mum walla hakkude hoddiɓe mum ɗum waɗi ɗo ganda mo jiiɗa ina teddina ina hokkana ina hokka gueɗel foof sa ƴeewi hewani wonde hakkude bandiraɓe mum heewi ko yaltude ɗo jeeyano fera faya banggue goɗɗo jomumen jiiye muɗum gueɗal ngal ɗon teddina ɗum sa ƴeewi ɗum ina heewi e leñol fulɓe ina heewi anduɓe wonɓe hen hande ko ɓuuri hewde ɗo e Sénégal anduɓe wulleteɓe sa ƴeewi lesɗe men ko fulɓe kono noon nde wonno e hakkude koreji men wona gueɗe ngal ganduɗa yirataki ɗum woon joomumen jalta paya banggueji goɗɗi hayso wona martaba nawi ɗumen toon kono no Allah waɗata yen joomum teddine ittine gueɗal ha joni aɗa yiya hakkude fulɓe anduɓe goni hen joom gande e goni hen kono no foti guittirede gueɗal ni no foti hokkirede gueɗal walla hurma ni dokkirtake ɗum no wawi azhadu nnasi man lam yansa alqabra walbila wa taraka afdala zinati alhayati addunia wa athara ma yabqa ala ma yafna wa lam yaudda gadan min ayamihi wa adda nafsahu fi lmawta ayo o wi ko yimɓeɓe ɓuuri mana ɓurɗo ruuɗade e yimɓeɓe komo ganduɗa yejjitta kabre yejjitta nattugol
neɗɗo mo ganduɗa ɗo tawɗa ɗum fof nani miijo miijo kabri anda koko mayata wa taraka afdal zinata alhayati dunya o acci ko ɓuri welde ko ɓuri yodde ko ɓuri moƴƴude e cuɗari aduna wa athara ma yabqa ala ma yafna o ɓurni ko heddoto ko e ko ganduɗa koko rappata ko woni lahar kañum woni ko heddoto aduna kañum woni ko rappata te walam yaudda gadan min ayyamihi kanko o limtani jango en jeeya e ñalɗi makko donc hande o wuurat hande tan jango ko jango Allah o anda somo o tawi anda so tawetake wa adda nafsahu fil mawta kanko ni bom o limti yimɓe makko o limti hoore makko ko e mayɓe konko o limti hoore makko ko e mayɓe ɓeɗo kañum mbiyete ɓurɓe ruuɗade e nder aduna ko noon wi isbaghul wudu'i shatrul imani walhamdulillahi alladi tamla'u almizan wattasbihu wattakbiru yamla'ani alsamawati wal ard wassalatu nurun wazzakatu burhanun والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها نلا دو جام كيسال وانا مكو بي إسباغ الوضوء أي سلغناد سلغ تمر heewde ko ñibdude sallig ɗum dekko ɗum chatrul iman maɗam ko ɗum feccere e limanaka walhamdulillahi e ngol ɗo konngol tamla ul misan e ngol hebbina peesir balance peesirteɗe ñande yawmal qiyamata alhamdulillah goto ene wawi hebbinde ɗum wa tasbih wa takbir cubhinal noon woni wiide subhanallah allahu akbar wa takbir ɗiɗo konngol ɗiɗi yamla'ani aɗa mbawi hebbinde baraji assamawati wal ard ko hakkude leydi asaman wassalatu nduulu noon nurun ko ɗum annore wa zakatu askude burhanun ko ɗum hujja wassabru muñal diya'un ko ɗum foyre wal qur'anu qur'an hujjatun lak ma woni seede ina seedanoma moƴƴere aw alayka walla wona seede ina seedanoma bonandu ma woni ballidiɗo ma walla kabdiɗo ma sabu qur'an si a jangi ɗum no foti jangirede ni aɗa gollira ɗum foti gollirede ni ñande yawma qiyamata ɗum tafanma ɗum wona ma hujju wi Allah kaarde ina janganno kam kadi ina rawanno kadi ina accanno kadi ina rawanno jamiroje ɗum woni hujjatun lak yo hujjatun alayka noon wala jomam kaarde jangata ɗum walla sen jangalmi jangiranimi jangde moƴƴere kadi gonɗe hen a accata jamiroje ɗe o watta ɗum woni hujjatun lak gam settanoma ko ganduɗa ko mbaɗanɗa ko fewani o wi kullu nnasi yahdu yimɓe foof koko dawata enen foof gonɗen koye golle son pini tan eɗen e golle en dawi ɗenɗen golle noon fa ba'i on nafsuhu sen dawi ko pittale men jeeyeten yimɓe fof si pini koko dawata eden si dawi ko pittale men jeeyata en ɓen yeeɓe pittale men ina woodi hen mu'tiquha aw mubiquha ina woodi ɓe ganduɗa so yeeyi ɗum yeyrita ɗum ko
ko aljanna yeesodir sottoro ɗum aljanna won mu'tiquha rimɗini fittanudu aw mubiquha walla kalko fittanudu woni cottirowo fittanudu jeygol neɗɗo sa fini a woni e golle moƴƴo a woni e baɗe moƴƴe a woni e ko Allah yamiri a acci ko Allah haɗi an a rimɗini fittanu ma a sottiri fittanudu jeygol aljanna sey noon ka pinɗo gonɗa e ko Allah haɗi a wonani e ko Allah yamiri anne goofe jamma e ñalawma an ka kalkuɗondu ɗum woni a sottirindu a joni jeygol yo Allah dande en hen أي استحيوا من الله حق الحياء أي من استحيا من الله حق الحياء فليحفظ الرأس وما وعى وليحفظ البطن وما حوى وليذكر الموت والبلاء ومن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء نرادي استحيوا كرسي من الله الله كرسي الله حق الحياء كرسي دنگان داكو غون ري غون أين من استحيا كالفم هرس من الله الله حق الحياء كرسي غون ري غون on فليحفظ الرأس yorena hoorende wama wa'a eko hoornde mofti ko holko hoornde mofti ko gite maɗa randata hen ko boni hoornde mofti ko noppi maɗe hata heɗor ɗum hen ko boni hoornde mofti ko ɗemgal mangal hata haali hen ko boni ko noonne wal yahfadul batna wa ma hawa yoren reedu makko e ko reedu no saawi ko holko reedu saawi ko ñamdu hata ñam ko boni e farj hoto zin wal yazkuril mawta wal bila yo heew ko jangtoto mayde e dappugol ومن أراد الآخرة كلنا مموي لاكر ترك زينة الحياة الدنيا سأندن لاكر فتي ما أن بمدقل أدونا سأندي وند لاكر نفتي ما أن بمدقل أدونا ود أدونا نتجران دم هيبات ومن أراد الآخرة كالفما مموي لاكر ترك زينة الحياة الدنيا ما أشو داري ngurdam aduna faman fa'ala dhalika non kalfama golli ko biren do ko hafiza ar-ra's batna ذكر الموت أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا فقد استحيا من الله حق الحياء baɗɗo ni fof on hersi Allah kaadi kersugol woni kersa gongre e gonga istashfu bima hamida Allahu ta'ala bihi nafsahu qabla an yahmadahu khalquhu wa bima madaha Allahu ta'ala bihi nafsahu alhamdulillahi وقل هو الله أحد ومن لم يشفه القرآن فلا شفاه أحد نرادي استشفوا تفرد بما حمد الله إكو الله يتر تعالى طول به نفسه كو يتر هرمك قبل أن يحمده خلقه كأدين تقور مكون دي يتتم وبما مدح الله تعالى به نفسه هلك الله يتر هورمم كسمار فاتحة سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم حادوية ولا الضالين
nde sumore Allah yettiri ɗum hoore muɗum o wi saɗa safro ya safriro ndeɗo simore sabu Allah yettiri ɗum hoore mum e ko Allah mantiri hoore mum holko Allah mantiri hoore mum Allah mantiri hoore mum ko suratul ikhlas qul huwa allahu ahad allahu samad ha walam yakul lahu kufuwan ahad ga Allah ina manto hoore mum wonde jibinaani jibinaaka sohlani hay goto kañum ko cohlateɗo o wi noon si aɗa safro aɗa yiɗi cellal ya safriro ɗeɗo cimmoje alhamdulillah on simor fati e qul huwa allahu ahad o wino faman lam yashfihi alqur'anu kala fomo qur'ana sellinani walla safrani fala shafa ahad ala fo mbaɗo safrude ɗum استعينوا على إنجاح الحوائج بالكتمان فإن كل ذي نعمة محسود نلاد الله صلى الله عليه وسلم استعينوا بل نرده على إنجاح الحوائج قسم دي حاجوج دي همت دي حاجوج دي بالكتمان تشود قد سريري حاج ما هم توشد إلى غراه هيوان تمبريج يا ولندر سود حاجو وانا دونغون دا فوف كالا حاجو وانا ما كب دا فوف كالنا حاجو وانا دا تول دا فوف كالا حاجو دي هيو ko cudata haajo sey wonko jiɗɗa fewnude ɗum ko haaju tiɗɗo wona ɗa keɓɗa fof kaala ɗum ko waɗi sabu fa inna kulla zi ni'matin ay kala joom ni'ama mahsuru ko kasdaɗo foti a andi walla anda kala fof nde Allah hokkuma ni'ama foti ko ni'ama jawdi walla ko ni'ama cellal walla ko ni'ama gandal tan faam ka kasida ɗo jogui haasir won jiɗɗo dañde hono ko dañɗa ko ene ronki wadde no ɓaade ko noon ɗum yaari ete anda ɓen ɗon si wonmo ɗum jarani yaade e seramɓe ene bonnuma yaade walliyaɓe ene bonnuma wona yaade e wiileɓe mbiyanum ene bonnuma an wallinoro e suudde waleykum salam sa suuɗi ala mabɓe gandunowo ɗum woni nelaɗo wi istainu ala injahi lhawaiji bilkitmani fa inna kulla zi ni'matin mahsud o wi kadi istainu ala nisai bil'urdi fa inna ihdahunna idha kasurat thiyabuha wa ahsanat zinataha a'jabaha al-khuruj o wi istainu ballinara ɗe e rewɓe ɓe comci kewɗi tan jomum sodne an kanti lewru fof walla ñalam fof e comcol kesol comci jolngol fof jomum naati hen ñootol jolngol fof jomum ñoota o wi hoto mbaɗire noon hoto kebbinane rewɓe comci kewɗi holko saabi ɗum saabi ɗum ko fa inna ihdahunna ay goote maɓɓe kamɓe rewɓe sewi isa kasrat siyabuha se comci maɓɓe ɗi keewi wa ahsanat zinataha cuɗaare maɓɓe ɗi yooɗi ajaba hal khuruj joom yiɗa tan ko yaltude debbo kala fof dañi comcol kesol yiɗata ko yaltude ngam hollude ngol ɗo comcol kesol ngol o dañi ɗum waɗi joni e jamanu men mo gonɗen o jomum yaltata tiktok yaltata sinap yaltata estati sabu ñande fof jomum nana photo ina waɗa sinap ina hollira ko jogui e comcol ina hollira ko jogui e ñandugal taw ɗum tan ko ɗum yaltude tawi jomum woni nder suudu aɗa waɗa sinap maɗa walla aɗa waɗa live maɗa wonɓe wuuro ma ene jiima wonɓe e leydi ma ene jiima wonɓe e leyɗele goɗɗe certuɗe goɗɗuɗe ene jiima an kay firti ka yalti ɗum noon
adde ɗum ko jogaade comcol moƴƴol ɗum waɗi so jomum men ngala comci walla ɓornaki comci jooɗi ene gaña wadde estati ene gaña nanude ɗum e sinab tawi fof no jiiɗa jomum ene foto tan faam wonde comcol ɓorningol ko comcol jooɗigol ene ñanti ha yooɗi ɗum waɗi yangueji so mbaɗi julɗele so mbaɗi kiwoji so mbaɗi jomum ene keppa ko mbaɗata sinab ene mbaɗa tiktok aji aɗa yeni koram jomum ñanto ha yooɗa ala foof ko woni himma mum tan so wona wadde sinab ene photo hoore mum ene vidéo hoore mum si pari nanniɗo e tiktok nanniɗo e estati muɗum gasi ɓortima ɗum taw wonno haaji muɗum ayi hankkante haaji o wona ñamtanade joom galle muɗum wona ñamtanade galle muɗum wona ñamtanade ha joom koreji muɗum kono ko ñamtanade wonɓe beddaji sabu jomum ina tina e jomum nane yeeɓe ayi ɗum waɗi jomum so remta ɗum comcol ala fof ko waddate ngol ɗon comcol so wona fotade hen si fotima gasi wonta ɓorntade ngol ɗo comcol ene yaha kewuji kala fof kew goɗɗo garɗo alay soko ma jomum sonna kadi comcol kesol gongol ɗum noon ko an wallimo hen saabu laaɗo wi ko istainu ala nisa bil urbi fa inna ihdahunna ida kasurat siyabuha tan wa ahsana zinataha ajabaha al khuruj ay istaqimu wa ni'man an istaqamtum wa khayru a'malikum as-salatu ولن يحافظ على الوضوء إلا كل مؤمن استقيموا بوتشده ونعما أن استقمتم ndaw neema e poccugol mon wa khayru a'malikum ay ko ɓuri moƴƴude e golle mon ko golloton ko fo ko ɓuri moƴƴude as-salatu ko juul walan yuhafiz ala fof denowo ala alwudu e salligi illa kullu mu'minin so wona julɗo gonga tan wawi rende salligi muɗum istakthiru min annasi min du'a'i alkhayri lak fa inna al'abda la yadri على لسان من يستجاب له أو يرحم نلاد الله صلى الله عليه وسلم استكثروا كبنه من الناس يمبئ من دعاء الخير لك نبندون تما مجر يحيو كنياغو تدا يمبئ كدبتا يمبئ يندونه بندون ما مجر sabu fa innal abda ay maccuɗo la yadri kanko anda ala lisani man koye ɗemgal holyon yustajabu lahu o jabante duwaw aw yurham walla o yurmate ɓaade noon neɗɗo anda koye holmo ɗemgal mum waɗa barki duwo o jaabe walla duwo yurme yo heew ko wiyata kaari duwonami won jaha to ceerno kaari duwonoma jaha to jinnaɗama duwonma jaha to sehilma duwonma ɗenɗon gueɗe ene moƴƴino jomum waɗata hebbina hen kayne saabu anda koye ɗemgal holyon jogorɗa jabanede duwaw ɗum waɗi nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam wi istakthiru min annasi min du'a'i alkhayri lak walla istakthir min annasi min du'a'i alkhayri lak fa inna al abda لا يدري على لسان من يستجاب له أو يرحم أي استكثروا من قول لا حول ولا قوة إلا بالله فإنها تدفع 99 بابا من الضر أدناها الهم نلاد صلى الله عليه وسلم استكثروا كبنيكم بيوتا من قول لا حول ولا قوة إلا بالله كبنيكم قالتم قل لكم قل أي قل لكم قل قوتلتا لا حول ولا قوة إلا بالله فإنها تدفع 99 بابا قل دنش تمد جيني ولا تفن جيني دمل
nde ganduɗa ko waradde la hawla wala quwwata ina falo dame ɗe ganduɗa ko capanɗe jeenayi waradde fonno hen arde sabuni wiidema la hawla wala quwwata on ɗon bone hayti hebdema ko ɓuri famɗude ɗin ɗon on ɗon bone noon ko alhammu ko suno jomum suno tan hankkadi hakkille udde ron ko andude ko waɗata ɗum ɓuri hen famɗude keddi ɗi kam kalaka ay aɗan jomum kala fof nde cuniɗa firti wonko hemma ko musma jawdi ma yeehi cunoɗa walla a wasi cellal maɗa cunoɗa walla wonko jakirnoɗa a dañani a waɗi examen a admani cunoɗa ɗe gueɗe foof wiidema la hawla wala quwwata illa billahi ina danduma hen ɗum waɗi o wi istaksiru min qawli la hawla wala quwwata illa billahi fa innaha tadfa'u 99 baban min ad-dur adnaha alham o wi istawsu bin nisa'i khayran fa innal mar'ata khuliqat min dila'i a'waja wa inna a'waja shay'in fi ad-dila' a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj fastawsu bin nisa'i khayra nalaɗo sallallahu alaihi wasallam wi istawsu bin nisa'i khayra manam gurdire basiɗe e rewɓe moƴƴere gurde e mabɓe tan e moƴƴere sabu fa innal mar'ata ay debbo khuliqat min dila'in a'waj o taga ko e wirgo o ñigo ngo foccaki wa inna a'waja shay ede ko ɓuri oñaade fiddila e birɗe a'lahu ko wirgo wongo dow ngol fa iza zahabta tuqimu sa yeehi noon a wi aɗa onca gonɗon wirgo kasartahu wirgo wayni oñaade ni sa wi aɗa onca ɗum tan a helat ɗum ete wa in taraktahu sa acciri ɗum noon kadi a salima ɗum oncude lam yazal a'waj wirgo serta ina ooñi a wawa ɗum foccude wadde debbo kañum ko noon a wawa wadde feere ha wayne jiɗɗa wayne alay sago gurda e mum aɗa muñanon ɗum caɗele muɗum aɗa muñanon ɗum ɗe ganduɗa ɗiɗo ko gueɗe goñiɗe e makko saabu non gurda tan a wawa ɗum fewnidde eɗe tawi aɗa fewnude ɗum kela ɗum eɗe helde ɗum firti tan ko ceerton ceera ɗum walla mon fo yaaha haaju muɗum ɗum wona hono moƴƴude wadde noon istawsu bin nisa'i khayran fa innal mar'ata khuliqat min dila'in a'waja wa inna a'waja shay'in fi dila' a'lahu fa in zahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj fa idhan fastawsu bin nisa'i khayran wa asri'u bil janazati fa in taku salihatan fa khayrun tuqaddimunaha ilayhi wa in taku siwa dhalika fa sharrun tad'unahu ala andiqabikum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi asri'u kaña ɗe e nawde goski bil janazati fa in taku salihatan goski moƴƴo julɗo moƴƴo fa khayrun tuqaddimunaha ilayhi moƴƴere de gonɗe ɗe nawde wa in taku siwa zalika no si goski wona moƴƴo fa sharrun ko waradde de tada'unahu an riqabikum poole dow daɗe moɗon wa ismullahi al-a'zamu alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta da'watu Yunus ibn Matta ay sa yi andude ko wiyete ismullahi al-a'zam ko nelaɗo haalata inde nde ganduɗa ko inde ɓurde mawnude e guinɗe Allah
inde ɗe ganduɗa sa duwrima ɗum o jaabo, sa ñaguima ɗum hokkuma ko duwawu Yunus ibnu Matta. Yunus ibnu Matta woni holle on, woni on mo lingu matno naati e nder reedu lingu woni ko e nder maayo e nder jamma niɓɓu Kunus. kono holum duwaw mo Yunus duwi ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. oɗo duwaw woni duwaw Yunus ibnu Matta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. nelaɗo wi oɗo duwaw woni inde Allah ɓurde mawnude, sa duwima hen Allah jaabo, sa ñaguimo hen o hokkuma. ɗum waɗi no Yunus ibnu Matta duwi ɗum nde tan lingu ngu wokkitimo e dow fonko. ɗum waɗi wi ismullahi l azamu alladi ida du'aya bihi ajaba wa ida su'ila bihi ata, da'watu Yunus ibnu Matta. isma'u wa ati'u wa in istu'mila alaykum abdun habashiyun ka anna ra'suhu zabibatun ishtadda ghadabullahi ala man zalama man la yajidu nasiran ghayra allahi ashaddu nnasi azaban linnasi fi dunya ashaddu nnasi azaban inda allahi yawma alqiyama. ayo ɗum woni windere meɗen hande. ñague si sa wadde abonné mbatta abonné chaîne he, kadi sa yi bandiraɓe hata jinɓe aɗa wawi neldude ɗumen windande nde naftoro hen. ko noonne kadi so tawi ka jiɗɗo janngude defte walla arab, aɗa jokkodirde numéro amen WhatsApp peñowo ɗo no ha konngol garani jokkude bindande meɗen inchallah. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.